Voilà, coucou auditeurs, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Salmini on, mi jarni on. Mariam Touré, MBT pour les intimes. Aray lan salmini on, wuraade moƴƴuru. Lan jarni on ko fota wona seeɗa. Mesdames, messieurs, on jaaraama nokku kala ka wonti ɗon. Assalamu alaikum. Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Mi salmini on, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Mariam Touré, MBT pour les intimes, maxi de partage. Haray ko jaw wona tana. Haray ko anndingol on musidɓe, je veux juste faire une émission avec vous ce soir. Partagez-moi le direct, maxi de partage. Haray on fof lan salmini on, lan jarni on, hay gooto yeggitaaka. Donc, no anndirɗon noon, ko Mariam Touré Mamoum, présidente mojobere men non assistance humanitaire d'urgence. Haray ko waɗɗen o émission ɗo, c'est juste une manière de vous parler un peu du projet de Karamoko en et de son épouse, Tanti Safi. Haray la welti moƴƴa. Donc, hay gooto men yeggitaali. Haray ɗon anndi heɓaali taw do, no gasa si heɓi an ko balɗe 10, gila fuɗɗiɗen yaade ka meɗen Timbo Centre. Haray noon ko adii adii kon taw lan salmina on, lan jarni on, on fof moɗon. Haray en addoto taw nouvelle on ka meɗen Tayre. Hiɗon anndi ko naɓuno en Timbo, ko fii nde juulirde ka meɗen Tayre, ɓay mawɓe men ɓen alaa jaamiyu ka meɗen Tayre ko ɓe juula juma. Ƴettuɗen initiative darnangol ɓe jaamiyu. Haray noon, jaamiyu on, haray musidɓe, ko fii justement, fii mawɓe men ɓen ko juula juma. Kamɓe e kololi ɓadiiɗi ɗin fof. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, presque haray piiji ɗi no heɓaade ñande be ñande. Hannde ko mankani en fii jaamiyu men on Tayre, ko fii njanɗe ɗen fer 6, fer 8 e fer 10. Ɗum ɗon hawra 4 600 000. Hara en joddi maçon ɓe ɓen, ko ɗum ɗon woni ko mankani en fii ka meɗen Tayre. Parce que hannde ko anndingol on, hanki, pardon, tantira e meɗen, ɗon anndi taw ɗum soba ɓe pita ɓen addanno en montano 4 500 000, par rapport e waɗugol plus amélioré ka jaamiyu meɗen. Haray noon mbay tanti kadi wonuɓe Amérique, ko zakka ɓe addi, wota mi hollu innde maɓɓe nden. Kamɓe kadi ɓe addanno en hanki un montant de 500 dollars, ɗum hawri un montant de 4 500 000. Donc haray no mankani en 6 millions, fii haray okkorgol juulirde nden ndiyan. Haray ko teddugal e mon, si en darni jaamiyu mo alaa ndiyan, haray mawɓe en anndaa ko no ɓe salligorta. Hay taw fii darnugol juulirde nden, feno sayro eɗen jibi anndude ko honto, parce que ɓe fof maɓɓe hay gooto alaa koleeru, hay gooto alaa forage. Ko anndingol noon musidɓe golle ko jokkuɗen kon, si woɓɓe no inni ko wirtere, haray eɗen tori Allah yo Allah yiltu ɓen ɗon e ngol ɗon laawol, artira ɓe laawol feewugol. Kono fayti mi filloto. Personne n'est obligé de participer à nos activités humanitaires. Je le dis et je le répète. Hay e gooto obligeaka tawtugol ka mojobere amen wallitagol julɓe Allah ɓen. Hiɗen jokki mojobere nden haa Allah, tant que Allah no muuyi en jokkude, hiɗen jokki mojobere men nden. Ko waawi darnugol mojobere nden wo, ko Allahu Lanɗo subhanahu wa taala on pet. Ko Allah pet waawi darnugol. Ñande noon Allah darni wo daroto. Si Allah darnaali wuro nden nde darotaako, musidɓe. Mi toroto kadi mi jeeja julɓe Allah ɓen fof, kala wonɗo participugol. Si tawi woni ko fii Allah woti Allah biijo waɗiri, yo Allah hollindir men. Si tawi noon woni ko ittugol hannde sadaka, fillo janngo, Haala haalaaji ɗi Allah yiɗaa yallaaki, Allah wota hollindir men e on tigi, parce qu'on n'oblige personne de participer dans nos activités. Hay gooto min ngeejataa, hay gooto min alaa e forsude. Wonɓe waɗde ɓen fof ko kamɓe woni men e noddude, inna men wondema hino faalaa waɗangol huunde kaari, huunde kaari. Hara miɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu hiɓɓe ɓen, yo Allah ɓeydu partenaire ɓe ɓen, yo Allah okkor ɓe annuyeeji moƴƴi. Hara miɗen tori ɗum Allah, musidɓe. Hara c'est très important. Jooni noon, si en iwri ɗon fii tayre, Allah mo amin. No woodi yimɓe ɓe Allah waɗi barke e mum, faama ɓe golle ko jokkaa kon. C'est que on ne parle pas de tout le monde. Mais nous, on s'adresse à nos partenaires de confiance. Tant que Allah no muuyi yo golle ɗe yaaru yeeso, ɗe yaara yeeso. Si Allah darni, ɗe daroto. Je le dis, je l'ai toujours dit. Mi fillitoo kadi, kala annduɗo itta e sadaka, memminana men haala janngo, wota Allah hollindir men. Haray mo waawi marde sadaka makko on ton. Parce qu'on n'oblige personne de participer dans nos activités. Menen meɗen inni kala ittuɗo mbuuɗi waɗi ka sadakaaji. C'est parce que haray mo anni ko ɓaawo, parce que mi anndaa gooto. Kono wollannodude inna lan vraiment, Mariam, miɗo faala waɗde telle activité. So on addi kadi telle activité, meɗen waɗde no haaniri non, haray meɗen tori Allah, yo Allah waɗan change mentalité ji Guinéen ɓe gono ton. Haray ɓe jooɗi e suudu, ɓe miijo tun ko boni, yo Allah waɗan ɗo yiltoñi ngol ɗo laawol, artiron e laawol moƴƴungol. Haray meɗen tori ɗum Allah. Si tawi woni wallitagol musiɓɓe men ɓen, ko wirtugol musiɓɓe men ɓen, yo Allah wulan ɗon okkoro goɗɗo mo wirtata musiɓɓe mum ɓen. Les choses vont aller petit à petit, inchallah. Haray no meɗen weltani Allah. Nous sommes très contents et nous sommes vraiment contents de nos partenaires de confiance qui font de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Ɓe welti. Donc, on va parler de ce couple-là. E yewta e fii karamoko en e tanti Safi. Ko anndi ngol ɗon, piji ɗin fof ko Allah. Kono eɗon anndi tagaaɗo, si no majji, tagaaɗo anndaa Allah ko gooto pet. On ɗon tagaaɗo haray ko majjuɗo. Si ɗa anndi Allah ko gooto, ko kanko tagata, ko kanko warata. Piji ɗin a sattintaa ɗi, kala ko yi'uɗaa on may gite maa ɗe fanka. A yii marɗo jawdi, a yii tampuɗo. Hannde hiɗa mara jawdi, janngo tampa. Hannde hiɗa tampa, janngo hettoɗaa. Aduna anndantaako. Est-ce que vous comprenez? Mi neeɓi hollugol on piji ɗin fof ko Allah. Ko wonaa Allah wo ko fenaande. Parce que min yaltu Maamu, meɗen yaade tayre, fii juulirde men nden tayre. Min yalti, min yaade, min yehi haa Timbo centre. Min ni, ah, min ni ndaaro, en ari tayre. Mi faala ye yaw ka centre, mi sooda bireedi e sukkar, ɗowto lan nokku goo, mi yaha mi yetta yummiraaɓe goo, lan nani innde mum ɗo hoɗuɓe telen Buruwal. Je vous dis, hein, je ne vous mens pas. Min fotti ɗon e debbooɓe goo, ɓen e tanti Yaabo. Min ƴetti motooji. Déjà, minen koye motooji min ngarɗo. Min nangi laawol. Pour vous dire que c'est Dieu qui fait les choses. C'est pas toi, c'est pas une autre personne, c'est Allah qui fait les choses. Mi yehi haa mi feƴƴi ka karamoko en woni ɗon. Mi yehi few. Tun mi ni, a yiɗa feetuɓe no ɗo. No yurmi. Mi ni, attends. Mi ni, hombo? Mi ni, ko feetuɓe woni ɗo. Mi ni, wayyo. Mi ni, eppa ɗum no yurmini hay mi iyaali ɓe taw. Min ɗon ari ko ndu watten. Mi ni ko wonde yaade ɗo yiltoɗen taw. Mi waɗi demi-tour. Min darti. Mi yiltiti. Mi yewtaali ka feetuɓe ɓe woni ɗon de. Min nangiti kadi laawol, min jokkiti kadi ko min woni yawgol ɗon. Pour vous dire, aller-retour deux fois min waɗi. Ka troisième fois, min ɗon andi ko honɗum. Yiltitoɗen nan, yiltitoɗen. Are mi yaɓe ɗo, mi anndaa ko homɓe ni, accee mi yaɓe. Min ari min yii ɓe. Mais ɓay min ari ka suudu ɗon, woɓɓe ari waɗi ni tun, min mi yii ko woni kon ɗon. Min ni ye, Min ko ɗo ɓe woni ɓe ni. Tawi mi yaali tawa hay gooto e maɓɓe. Mais yalti no recherche ɓe ɓe to. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gila fuɗɗiɗe yiwgol tanti Safi hannde ɓe tabiti. Ɓe heƴi. Ɓe alaa haylaade ka travaux. Ɓe alaa ginnude ka maakitiiji. Hara hiɗe weltani Yalla. Mais yalti no recherche ɓe. Mi yiyoyi karma koye. Ɓe walliti men, men jinni noon noon fii ɗaɓɓutugol tanti Safi. Ɓe ɗaɓɓiti ɓe noon, Allah walli men, men yiidi e maɓɓe. Ok, Sister Abibatou, y a pas de souci. Mon numéro est affiché, c'est le seul numéro que j'ai, moi. Vous comprenez? Mais yiidi e karma koye e tanti Safi. Mi ari mi ndaari ko ɓe hoɗi ɗo. Ɓee ɗo ɗiɗo ko jombindirɓe dewgal sunna e farilla. Ɓe ɓe yiyata non. Karma koye ko ɓe ñagara, tanti Safi, kamɓe ko ɓe bale. Est-ce que ɗon faamude? Allah muuyi men aru, Allah waɗi men sabu tambitagol ɓe ɗo. Parce que piiji ɗin fof ko Allah. Kala ko wona Allah wona goonga. Kala ko yiwɗo laatike ka aduna ɗo, annde ko Allah muuyi. Si Allah muuya huunde nde, nde laatotaako. Goɗɗo si heɓi mbuuɗi yawgol hajju, parce que Allah no yeɗi mo hajju ma o yaata. Sa heɓi annde darnugol suudu, waɗa kala ko falla, ko Allah muuyama, sina ɗum si Allah muuya watta. Menen meɗen anndi ka aduna ɗo, yimɓe buy hari ko e cuuɗi huɗo ɓe waaltono. Woɓɓe no gasa yumma maɓɓe ɗum hari, ko yeeɓa e donka fele ɗin piiji fof menen meɗen anndi. Hannde ɓe wonto ɓe leyɗe Porto. Suka ɓe yimɓe fof no duwa waɗde woni mum doy. Ɓe annda ko wona Allah, wona gonga. Kono sa yi tagaaɗo townintiniiɗo, ƴettuɗo bala mum waɗi ni, siki kañum yi aduna mum on gasi, haray on ɗon ko tagaaɗo majjuɗo. Ko wattangol hakkil. Kala ko yiwɗa waɗi, anndu ko Allah muuyi. Gooto mara doole, ko Allah jonnata en doole ɗen fof. Mo innuno e ñande lanɗo leydi men ni feeno sayɗo o wona e lanɗo. Goɗɗo inneno o, o. Hannde mo laami. Eɗen anndi ko mo laamoto janngo. En annda, aduna anndantaako. Kala ko wona Allah, wona goonga. Donc, adunaaji ɗin, hiɗen haani waɗugol hoore men ɗo jippine fondement mum. Kono sa yi tagaaɗo sikkuɗo kañum gayni aduna mum o, haray on ɗon no majji. Est-ce que hiɗon faamde? Continue. Je le répète, personne n'est obligé. Hay e gooto annduɗo ittay sadaka ka mojobere amen. Meminana men haala janngo, o taw ittu sadaka o, so itti sadaka o, hay vraiment yo anndu ko Allah woni, yo muuyi, yo jonnu men sadaka makko. Min obligé hay e gooto. Sa anndi a ittay sadaka, yennitira men janngo, sonja men janngo, wirta men janngo, vraiment wota ittu sadaka on junngo men, parce que tu n'es pas obligé de le faire. Sa itti sadaka parce que a anndi men, min anndaama ko an anndi men, parce que anndi ɗa suti men. A itti ko ma kon a jonni men. A yangi ko gonga ƴettuɗa ɗin ɗon jonnuɗa men. Kono ɗa anndi ko an yangi si ƴetti ɗum ɗon itti sadaka. Donc on t'oblige pas. Si woni a waɗi ko ɓernde laaɓude warruɗa. Waɗa hannde haalta janngo, c'est pas la peine. Vraiment. Haray c'est pas la peine. Donc, haray no mi holliri on ni, musiɓɓe, miɗen welti. Kala ƴettuɗo 100 francs mum participer o activité ɗo, c'est Dieu qui va vous payer. Moi, je ne peux pas payer quelqu'un. Mais les personnes qui pensent que tout ce que vous faites, c'est pour Mariam Touré, ɓen ɗon kadi yo Allah change ɓe. On yiɗi lan non? Hiɗo yiɗi activité ji an ɗin. Hiɗen hawtondirde, wallen julɓe Allah ɓen. C'est Dieu qui va nous protéger contre les ennemis. Parce que si c'était pas Allah qui nous protège là, on n'allait pas aller de l'avant avec les menaces des uns et des autres. Les injures sur l'inbox, tout ce qu'il envoie, je vois en longueur de journée. Mais Allah nous protège avec. Tous les jours, prendre une moto, partir jusqu'à Timbo, réaliser une activité et revenir. Moi, je pense que ça, moi, je me dis que ça, c'est du boulot. Et vous allez voir, Allah va nous grandir de jour au jour. Si vous ne voulez pas voir les activités aller de l'avant, je vous prie humblement, mettez-vous de côté, laissez-nous réaliser nos activités sur le terrain, c'est très important. Mais si tawi woni ko haala kan, Chacun peut parler. Mo bee no haalde ko faala haala. C'est-à-dire, les gens parlent sans connaître les raisons. Mais je vous dis alhamdulillah. Haray ɗo ko teddugal e mon assistance humanitaire d'urgence nde mojobere nde annduɗon nde. Nde buy faala liɓugol bonna fii mayre, nde Allah jaɓaali bonnugol fii mum tawo. Haray ko teddugal e mon musiɓɓe, ko nden mojobere kadi immi yehi ka meɗen Timbo. Hii ɓee ɗoo ɗiɗo ɓee neeniraaɓe meɗen e baabiraaɓe meɗen ɗo. Hii ɓee ɗoo ndaari tawi hii yimɓe ɗo no hatonjini e tambiteede. Ko ɓe yaari woo, ko ɓe yaari hiɓe yaltineede e cuuɗi. Ɓe bukitee. Woɓɓe no e building, ko Allah yeɗi ɓe. Ɓee ɗo no sonji, no lettaade. Kala ko ɓe yaari hiɓe bukiteede. Hannde ɓee ɓe yoton ɗo e nder Timbo. No fanɗi mo alaa arda yettira ɓe hoore jikke e teddungal. Ko Allah muuyani ɓe ɗum ɗo. Parce que Dieu a commencé de changer leur vie. Mais yehi men yetti karamoko en e ɓeyngu maɓɓe. Nden ñande men alaa miijo darnangol ɓe e suudu. Ñande mi yawnoo mi yetta ɓe nden, nden ñande e bireedi wala mi naɓanoraali ɓe. Oui. Parce que bireediije ko mi faalno naɓande ko yettugol ɓen ɗon, mi nulno nulalle ɓen ton. Mi ƴettuno bireediije ɗe, mi jonni ko yewtinanala bireediije ɗe, ɓe henni bireediije ɗe. Ɓe ɗo mi yiltiti, mi ari mi yetti ɓe hoore teddungal. Ɓay mi yehi, Allah okki men cuucal. Innugol e eppa meɗen faala darnangol tanti Safi moodi mum. Iwgol lan Timbo aram e Mamou, mi yehi mission Conakry, mi yehi Conakry. Ko ton partenaire jo mum, Allah waɗi barke mum. Parce que des fois, si a yii woɓɓe no bonna golle ɗen, Allah no addude kadi woɓɓe moƴƴinayɓe golle ɗen. Si a yii woɓɓe hino yenna, maa no haala piiji, fii hara ɓe itti 50 francs maa 100 000 francs. Parce que nous, même si tu enlèves 25 francs dans cette organisation, nous, on prend ça en argent comptant, on considère les choses, on valorise la chose que vous nous donnez. Hara ɓe haala, waɗa piiji. C'est une dame qui n'est pas là, mais qui est de Timbo, c'est elle-là qui m'appelle, moi, Mariam. Ƴeccal lan vocal to. Ɓe ni, Mariam, mi faala tambitaade tanti Safi e moodi mum. Je l'ai appelé. Ɓe ni, oui, Mariam, mi noddii ma han. Kono mi anndaa aɗa connecté. Mi faala tambitaade tanti Safi e moodi mum. Min tanti ko sago. Ɓe inni mi faala okkude on parcelle, parce que mi nani innde hiɗon faala darnangol ɓe, kono on alaa ko darnanon ɓe. Min ni alhamdulillahi rabbil alamina. O parcelle mo ɓe tanti ɓe ɗo okki ko min jeyi parcelle an. Est-ce que c'est Mariam qui va habiter là-bas? Ko min e ɓiɓɓe am ɓe yahata hoɗa ka parcelle, parce que hiɗon hiɗani, c'est-à-dire tellement que vous ne voulez pas voir le visage de Mariam Touré là. Hay moƴƴere yimɓe ɓen falte bonnugol sabu ngayngu ngu maranɗon lan ngu. Hiɗon anndi ko ɗum Allah yeɗi lan? On annda. So yii tagaaɗo, wota on wikko mo, wota on konngu mo, wota on haalu haalaaji ɗin fof. Parce que battinay e tagaaɗo. C'est très important. Aduna anndantaako, mi fillitoo kadi kan haala ɗo. Aduna anndantaako. Mo waawi ko doy watta. Ta haalu haala e hoore bani Adama pandi. No gasa woɓɓe goo haray haalino karamoko en e ɓeyngu mum. Kono hannde non, ko teddugal e julɓe ɓen fow, janngo e alati on, hiɗen faalaa, si Allah newnanii en ɗo e bimbi, yawgol dida suudu karamoko en ndun e tanti Safi. Haray ko teddugal e mon, musidɓe. Vous vous imaginez? Ɓe noddi lan Conakry. Ɓe inni ko teddugal e ma yo Mariam. Haray min miɗo anniyi okkugol ɓee ɗo parcelle. Mi yi'i a yehi Timbo. A ɓanni ɓe, ɓe buy bugiti. Haray ko teddugal e ma, min kadi mi okki ma parcelle. Okkalan o couple ɗo, wallaaɓe. Han julɓe Allah ɓe wallitooɓe, ɓe darna suudu. Mais c'est ce qui est fait. Min ari, min yi parcelle o, ɓe okkiri min hoore jikke. Hari hanki hanki ko ono annduno ɓe heɓay parcelle. Mo ɓe jeyani hoore maɓɓe. Hari goɗɗo annda. Hari ko wonɓe bugiteede partout ko ɓe yaari. Parce que c'est ça la force du Guinéen. Oui. Ko bonata o hiɓe ɗon. Ko moƴƴata ɗon ɓe alaa ɗon. Est-ce que vous vous imaginez? Min ari min yendi terrain o. Ça fait même pas, je dis, une semaine, ko heñi ɗen terrain o. Heɓaali tawo yontere. Si heɓi yan ko balɗe 5 ka balɗe 6. Fewtuɗen e yimɓe ɓe Allah waɗi, parce que il faut comprendre les choses. Je le dis et je le répète. Personne n'est obligé de participer dans les activités de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est si tu le veux. Tu ne le veux pas, tu es libre de partir. Tu n'es pas obligé de s'associer à nous. Oui. Donc, j'ai fait appel à nos partenaires, à des gens de valeur qui connaissent réellement c'est quoi une organisation humanitaire. Oui, oui. Hara na jottoɓe ka salon ji mum. Inna e, Mariama o jalbi, o no mari clim, o no doit, c'est-à-dire, jooɗo ɗon defi no fiyango mi. Hara wona ɓe. Ko yiyayɓe piiji ɗin, tawa yimɓe no hatonjini e balla. Les gens ont commencé à participer. Hande en heɓi chargement ɗiɗi jaare. Chargement ɗiɗi jaare. En heɓi 3000 briques. En heɓi koccu gooto. Ka e ñande gooto. En heɓi 5 tonnes de ciment. En heɓi njanɗe. Hande ko manka ni wo, ko joddi maçon yo, un montant de 2 millions rajouté e hoore mbuɗi ko heɓuɗen kon, fiyo maçon yo, hara mbuɗi makko ɗi woni en complet. Woodi menuisier ɓe woni ɓe Timbo. Innuɓe men si Allah jaɓi, si yewti ka ñappugol, ɓe ñappinana men sundu, ɓe plafona cadeau. Ko min, miɗo anndi hay ɓen taw, hay ɓen mi yiral ɓe gite an ɗen. Mi yirali ɓen no taw gite an ɗen. Ko téléphone ɓe noddi lan, ɓe holli lan. Ɓen ɗon ko min yoɓata ɓe ka ko Allah. Ɓen ɗon no ɓuri onon woni ɓe jooɗaade ɓen innon golle Mariam ɗen ko wirtugol mawɓe yimɓe ɓen. Si mi wirti goɗɗo an o heɓi suudu, haray miɗo wirti few. Haray miɗo wirti. Est-ce que hiɗon faamude? Haray ko teddugal e mon. Menuisier yo mo mi yiɗa taw gite an ɗen. Inni wondema hino hiɗi yarli ko yaata o ñappa non suudu no mi woni e darnugol ɗon. O plafona si feere heɓike. Hara o ƴantaali mi hay wanko bon. Yo Allah ɓeydu on non kadi jikke makko ɗen e golle makko ɗen. Mo ɓe ko waɗi ko mari kon ko ɗum watta. Ko min soodi ɗon simanji ɗin, ko siman 32 min soodi. Jooma boutique kon ɓay o himen golle amen ɗen meɗen encouragé. Meɗen wakkili. Haala ko hoore ko ɓe woni men e haalde ko ñallal bimbi ki ndiyan e hoore ndiyan e naange e hoore naange. Ay o haalana Allah. Mi yi tun simanji ɗi change, min a ko siman wonno la yiide ɗo. Tawi ɓe naɓude ka chantier. Ɓenni e ko siman 42 mi waɗi. Mini ko siman 42 ko 32 min soodi wo hi. Wo ko min change. Ko mi change ani. Ko ɓeyditi kon ɗo mi okki on ko laaɓi pos. Ko ɗin ɗo watten ka soubassement. Hara joytoto dan honno jimbal ngal muraadu mum. Ɗum inni albarka mum ko Allah yoɓata on. Lui aussi il a contribué de sa part. Hiɗon anndi kadi o usine GMI ka. Telen kabele namo no yaade Dubrika. On yiya usine maɓɓe on ɗon. On usine kadi. Il nous dit le PDG. Parce que hiɗon anndi, je vous rappelle de la maison de la veuve là. Waɓɓe ɓen kaɗa mamum, ɓe moodi mum feƴƴinno acci ɓiɓɓe mum ɓen. Ɓe darnan ɗen ɓen deux chambres salon. Meuble ɗen fof, waɗɗen kaaru suudu chambre ji ɗin fof waɗɗen kaaru. Okkuɗen ɓe pu améliorer. Hannde hoɗo maɓɓe ngo fof, ko kamɓe tun mari panneau solaire. Ko on PDG jo ɗon, ñappuno addani e matériel ɗin ɗi décorer ɗen. Haray cette fois-ci encore, le PDG nous dit qu'il nous offre les tôles. Tôle je ɗen fof, haray ɓe okki en ko ñappirten kon suudu ndun ka karamoko en e ka tanti Safi. Haray ko mankani en hannde, ko leɗɗe ñappirɗe ɗen. Petit à petit, on va vous dire ce qui reste pour la maison de tanti Safi et de karamoko en. Qu'est-ce qui est plus joli que ça? Ça fait pas 5 jours. Nous recevons une parcelle. Hannde men e wi on, yawgol waɗa pose première pierre on, darnangol ɓe mawɓe men yo musiɓɓe. En tout cas, nous on dit alhamdulillah. Si vous, vous détestez ça, nous on dit alhamdulillah. Nous on dit alhamdulillah. Parce que ce qui reste clair, ɓe ɓe wonen e hiide ɗo, si Allah yoɓaali en, Cuuma Allah rorraye. Haray, si vous voulez participer dans l'émission, hiɗo waawi noddugol ka 629 88. On fof déjà taw hiɗon invita janngo. Ka pose première pierre, haray fof hiɗon, kala wonɗo Timbo, kala hettotooɗo yaa, haray miɗen inviti on tigi. Miɗen inni on tigi sade makko ko tooli. Yon iyon parcelle. O karmo koyen o kakon. E tan safi. Haray ko teddugal e mon. Ko Timbo centre. Ɓaawo ko centre de santé maɓɓe. Haray ko ɗon parcelle o woni. Et puis kadi, ko min naɓata agrégat ji ɗin sagata kadi mo Timbo, mo jaɓaali innde mum nden haale. O ƴetti otowal. O waɗi toon kadi kaa'e njane ɗen chargement, min soodal ɗen ɗon kaa'e njane. O immi o naɓi ka chantier, o okkiri min fii Allah wooti annabiijo, woy min wattu ɗum ɗo ka agrégat ji fii darnangol ngol, haray o couple ɗo. Si toi tu es quelque part, puisque toi ta vie est faite, tu le penses. Vous êtes là à critiquer, à saboter les choses. Awa, certaines personnes qui n'ont rien. Parce que wona on waɗa ɗum ɗon, ko sagata wonɗo débrouillade. Waɗi nen moƴƴere ɗon. Kono Allah waɗanay mo des multiples. Parce que ça vient du fond du cœur. Ça vient d'ici. Ko ɓernde laaɓunde wardi. Hannde si karmo koyen ɗo, e tanti Safi ɓi suudu ko naata. Ko Mariam Touré darnan ɗon ɗon suudu, puisque vous aimez parler, s'il s'agit de parler de Mariam, Mariam là. Hein? Salam alaikum. Hay fi. On jaaraama. No wayi fi buy. Ko Mariam Touré. On e jam. En tawti e jam tan Safi defuno buy. Hari maafe on no weli. Alhamdulillahi rabbil alamin. A nani? E Allah yettaama tan Safi ne. Ɓe ɗaanike. Ɓe ɗaanike. Karmo koye mini ɓe ɗaani. Oh là là, je sais pas si c'est un petit souci de réseau là. On nani, o tanti Safi gayni defugol, ɓe ñaami ɓe waalike. Dieu merci. Oh là là. Yo, c'est-à-dire, pour vous dire que tanti Safi, hay naɓugol ɓe ka chantier maɓɓe ko problème. Allahu akbar. Ko jam ka diɗugol suudu ko ɗo woni kengo. Ɓe waawi yaade ɓen no ɓe yaata. Ko tanti Safi laami ye. Ɓen ɗon ko jeeyeteeɓe baaba. Donc si vous voulez appeler, kanko en na ɓe ɗaanike. Ɓe jaɓay ɓe yewta. Ii. Jonne ɓe mi nana si ɓe annditay lan. Tan Safi on jaaraama. Jam tun tanti ɗon e jam. Woy no hay fi buy. Ɓe jam tan Safi, onon goy ɗon e jam. Min haaji hollan Timbo hannde mi heɓaali ko mi waala Timbo ga. Mi heɓaali ko min waala Timbo, meɗen jooɗi ka yaasi ɗo. Haalanee lan ɗon ɓay ko moodi mon ndaaron. Karmo koye meɗen. Karmo koye. Joɗanee lan tan Safi ka ɓe ɗaanike. Ii, meɗen Timbo, joɗanee lan ɓe tun, mi yaha, mi nodditay on, joɗanee lan ɓe téléphone o, meɗen Timbo ɗo. Tan Safi. Hii, ko janngo men didata, ko janngo si Allah jaɓi. Janngo men dida e suudu mon ndu, nani? Mi aray ko teddungal e mooɗon tan Safi. Janngo ara on naatalenngol on defa e ɗon kadi deere tardo yimɓe ɓen. Ani ko ma yaw ka chantier mon ka. Awa, awa, tanti na bobo, kamɓe defay ko raɓetee kon ka chantier, fii didugol ngol janngo si Allah jaɓi nan. Mi weltanike on tanti, o wulnuno kafe. Awa, jooni o mi accu waalɗo mbayari on ɗaanike on, o ñaamuno moƴƴa. Oyo dey karmo koyen kere courant alaa ɗon ne. Fuy jalba ɗon. Oyo dey. Tan Safi torse mon on no moƴƴi. Janngo mi sonnay on torse nani. Awa si Allah jaɓi nan tan Safi. On moorike. Kono mi lanndi non, anndi mi ino non anndi en ardu morɗon on jaɓaali tan Safi tawi ɗon defude. Jooni janngo, janngo hay so yaali. On anndi janngo ko luumo, se yeyen didi sunndun. Janngo non mayn ka baakiti mi sonna on liƴƴi ɗin nan. Ii, mi sonna on boɓum maafe kuñe liƴƴi ɗin tan Safi nani. Awa tan Safi, min ni on goodbye, ɓayɗo nana anglais, mi yettiro on anglais ka. Na? Karmo koye no metti fii? E tan Safi onon kadi muññee ɗon anndi kono woni jeejee mo maɓɓe. On yirtike ka? On ñaami? Ii, jooni ko bimbi, bimbi si weeti saggina non men kafe nani, hara men itta e kooƴe ton. Bireedi gokkuno ɗon lan ko mi ñaamuno tawi no weɗi ya. Awa tan Safi. Na? Awa tan Safi. Problème alaa nani. Mi weltike moƴƴa non tan Safi. Janngo bimbi dawol lootagol laa moƴƴa nan. Awa. Mi weltike chéri albarka. Allah hollu en en darni suudu mon ndun e jam moƴƴere nan. Awa en bi na. Allahumma amin. Barka mo ɓe hollande jom goɗɗo. Kadi ko ɓuri moƴƴude jooni. Karmo koye. Aɗa waali ka, aɗa waali ay neɗɗo suɓɓi men ka ɗum bonnira ɗo. Wone ɗon karmo koye muññe feƴƴe ñande goo wani yara feƴƴi dogude nani. Awa nene, awa nene, mi muññike fota barki jalle, mi muññi fota noon, e fof majji. Muññe dogude, muññe. Ɓay tun hiɗo yiɗi ɓeyngu mon, ɗo yiɗani ɓeyngu mon, hiɗo hiɗi yo ɓe ndikku. Yo Allah ndikkin ɓe jam, yo Allah hayfinir cellal, yo Allah newnan en darni suudu mon ndun e jam moƴƴere nani. Allahumma amin nene, Allahumma amin na barkinaaɗo. Muññe dogude, muññe nani. Awa, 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 awa. Awa. Jooni men dawa yaade bimbi karmo koye nani. Awa nen, awa, awa, mi arti on. Awa, o tan safi en bimbi na. Awa. Oh là là, je suis contente, j'ai parlé. Barka nani, oh là là. Min ni. Min ni ɗo welala. Awa. I love you na. Awa. Oh là là. Fiyel bal dus. Fanke ɗon cellal ngal aray si Allah jaɓi tan. Tan safi muññe. Muññe dogude si Allah newni jooni en darni sundu. En yahay ka laptan si Allah jaɓi ndaren si yahay fay nan dogude nani.